Kodada maisey eliman sirey dal holyo jaruno maka koyngal seydi tal wujalamu seydi tal ana wujja bindi holyo toro do tal umaral mu'minina kay kwan holyo cerno mum serembe biyaɗo allah doka ɗo fiyande diine seydi tal sappo ndewe goto koɗo tettiman dogon sappo keɗa bange o heɗa bange wona walare tal ko dada may si ilman sire samba demba ali butato halwara saydou boubou janga koɗo subaka joom wuro nangue hoore limore fuɗɗorta ko sappo limore fuɗɗorto ko goo nde wonno sara kulle ɓe mbi remme gana siroduna suure men ñaani angana bono taka taka haaɓe sara kulle ɓe mbi so neɗɗo woni ɓiɗɗo moƴƴo ko ɓi yimɓe fof kanko woni ceerno mum serembe o on woni kodda adama seydi mansire samba demba ali mutaɗo halwara fuutankoɓe jaam ñalle moɗon bandiraɓe boukari kubba ceedel mala dowr boukari mouhamadou gaysidou sowadou salif boukari gawlo salmini wone wondude e debbo ñeeño jontaɗo o hono molo ba e de banja e mabo fullu ganke kono ko debbo bambaɗo mo wona cohɗo debbo ñeeño daraniɗo fuutangagal ha timmi moƴƴinɗo pewnuɗo on woni molo ba assalamu aleykum wa rahmatullah. Merci beaucoup a jarama Boukari Gawlo Seydi Seck mi weltanimama ha no hannirta ni ɗum noon en calmini bandiraɓe ɓe en juurimamaɓe eɗen mbiyaɓe assalamu aleykum galleji en calmini noon galleji diine ɗi galleji aadaji ɗi funnayi hirnayi rewo e worko en ñaguimamoɓe duwaw en calmini wonɓe hôpitoji ɓe eɗen ñagonoɓe jaam e cellal aɓe dutta activité ji mabɓe wonɓe kasoji ɓe kamɓene eɗen ñagonoɓe jaam e cellal aɓe duttoɓe ɓesguji mabɓe nde wonno e kala saaha eɗen kewide bondala ko jumre tan woodi en duwonima nattuɓe nde Allah yurmoto yaafo Allah harna en janna en ñaguima jaam e leydi ndi e caggal leydi foof yo Allah waɗan en jaam hande noon eɗen ɗo e maris galle Souleymane Djim kanko e madame makko madame Djim en beltanimamaɓe ha no hannirta ni nde wonno eɓe jaɓɓimo en jaɓɓogal bangal fayida eɗen mbiyaɓe tan yo Allah waɗanɓe jaam eɗen tawi ɗo noon hono sehil men hono Boukari Gawlo Seck mo gandanɗa kanko woni hannde invité Miin e Mah nde wonno hannde Miin e Mah ko ɗo e maris eɗen mbiyamo tan kankone en calminimo en juurimomo en nani nane noon no fuɗɗori ni kono ittata en mbiyanmo yo salmin bandiraɓe. Molo merci beaucoup mi salminima mi juurimama kadi wonani kam weltare mawde no feewi e yaltudemi e oɗo télévision mo ganduɗa mo aduna o fof yeɓata hono Bantamba TV ko mbatta toon ko ne yooɗi ene hawrani jamanu o fof kadi Allah adduma kadi ha e galle amen ha e cuuɗi amen tanum saw kumboli o hono Souleymane Djim ko ɗi jontaɗo no feewi kadi ko neɗɗo moƴƴo balluɗomi no feewi mbeɗa ñagonomo Allah kanko e jeewa makko yo Allah hokkumo sago makko en calmini bandiraɓe foof noon hay goto en gaccani galleji diine ɗi mbiɗa ɗi ha to Alpha Rama ceerno Alpha tanum ceerno Amadou Boyinaji o e wondude ceerno Amadou Kébé en kamɓe fof en calminiɓe en juurimamaɓe en ñaganimaɓe Allah jaam. D'accord ɗum noon oɗo Boukari eɓe jinno gartora en seeɗa e ko gudditirɗa saabu udditiri kodɗa Adama hono Tara holko saabi gudditirɗa eyyi mi salmini gorko bambaɗo jontaɗo koɗo o hono Alaji Koyli ko gorko bambaɗo koɗo ko weeli ko hoɗata ko kadi ene weeli ene naati jamanu o mi wimo kadi Allah jarama kadi o jarama o hoɗata ko Tara
addani mi fuɗɗorade kodda adama issa elimane siré ko limore fuɗɗorto ko goo so neɗɗo woni fuutanke a woni gawlo walla a woni ñeeño so tawi aɗa fuɗɗo aɗa hani fuɗɗorade kodda adama issa nde wonno o walli en no feewi Afrique oɗo gonɗo ɗo kodda adama issa walli yimɓe ɓe o nani en e diine l'islam o holli en lawol Allah e nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam o holli en lawol cheikhna amadou tijani radiallahu taala anhu ɗum adanimi fuɗɗorade mo ko wondemi fuutanke e wondemi julɗo nde e yiddemi Allah e nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam e yiddemi cheikh oumar ɗum adanimi fuɗɗorade mo ko noon tigui en beltima hano hannirta ni groupement noon groupement o no wiye walla gartana en inde groupe nde groupement Seck Ngordiane Beela production holko firti ɗum Seck Ngordiane Seck ko yettodam nde Ngordiane ko awluɓe ne jogui jimol ne jima ɓe mbiye Ngordiane yo tan salli yero ɓe mbi tane mo sala buru kanŋe yeloytako ɗum woni Seck Ngordiane Beela production joni holko firti ɗum Beela ko ngesa leydi waalo ala Ngordiane no e hoore mum Ngordiane ko neɗɗo baɗɗo solide neɗɗo tiɗɗo ɗum woni Ngordiane sa nani Ngordiane ko neɗɗo tiɗɗo ɓe mbi Ngordiane yo tan salli yero ɓe mbi tane mo sala mburu kanŋe yeloytako ko ɓi tanum takko salli e amadou salli e guile salli e daɗo salli e mayram salli hamari amadou salli yero sukkum jigani nde tanam ummi jolof ene ari hoore fonde nde ko nden buum muy hokki ɗum ngesa ene wiye Beela awluɓe wiyete ko buur muy ko jolof holtone jolof tane ummi o ummi ko wuro ne wiye muy muy sa nani muy ko jolof ko toon bummuy ummi ko jayɓe goni toon bummuy en ko dokka en ndawɓe ɓe pilata ɓe nde ɓe gari nde noon ɓe dokki tanam ngesa ɓe mbimo yo dongnu puccu makko ngu ɗo puccu ngu tuggi ha ɗo ngu dartiɗo kanko jeeyi wiyete noon ko Beela awluɓe toon to hoore fonde Thile Boumoul Diayɓe Beela o woni ko o ummi jolof o fayi hoore fonde o ari hoore fonde omo arde tanam ko toon noon o dañi Beela o toon o rokka ngesa ba wiyete ko Beela awluɓe kologal ngal ko noon wiyete ko Beela ngesa ba nan ɗon ha joni kadi ko dokkal pandugal ngesa ba ko fanduba ko ngesa amen minen ndemata ba ha joni ko leydi waalo no wonno fuutanke ne farlori leydi waalo eyyi ɗum woni Beela o production ko wonde min mbeɗa waɗa programme uji mbeɗa waɗa organisé soirée ji mbeɗa nodde yimɓe ɓe wadde mumen programme uji comme no mbaddumi e awluɓe ni e Sadio Kouyaté en e yimɓe woɗɓe ko ɗum woni Seck Ngordiane Beela production joni on ɗon production ko an jeymo ko min jeymo ko an ƴettata artiste o mbatta e makko production o beela kanko artiste o an yoɓatamo walla ko rem peccel mbatton walla ko artiste o hoore mum yoɓata mbatnaɗo min ko ɓammi wadde ko min waɗata organisé mi yoɓa artiste o walla mi wadda e mabɓe comme no mbaddumi e sukaɓe rewɓe awluɓe ni mi yoɓani ɓe mi haalana ɓe ɗiɗi wadde programme tan ɓe gari tawede ɓe gaddi hen participation mabɓe ha timmi kamɓe sukaɓe rewɓe awluɓe ɓe jonni ɓe pewni hay mbuɗo ɓe namdaki min kamɓe awluɓe mi wawa yejjitande ɓe ɗum noon nde wonno neɗɗo so wonnimo moƴƴere ko Binel en Huley Lamma en Madina en Fati Buri en woni Yela 2S o wonno ko Nouadhibou eyyi joni nawɗaɓe toon nawmiɓe toon e dow inde sehilaɓam ene toon ballimi eyyi min wiyataɓe Funeɓe Laaliya e Moussa Aliou Diop en George Ndiaye en Tidiane Thiam en e wandiraɓe mabɓe rewɓe wonɓe hen ɓe kamɓe ballimi ha mbaɗmi on programme ha joni gonɗen koye production ma o a yaade rewɓe awluɓe ɓe toon to Nouadhibou a wadde mabɓe teddugal ɓe jeeyima teddugal kori kam nde ɓe jeeyima teddugal ngal anne nde parɗa nde a waɗaniɓe teddugal eyyi aɗa andi neɗɗo kam mbaɗata tan koko mbawɗa ko jiiloɗa tan ko teddinde neɗɗo toujours nde wonno aɗa yiiɗa weltinde neɗɗo taw an miijo ma ko weltinde joomum kono an dasta joomum weltima kono min kam anniyam kam e haqqillaɓe miijam fof ko weltinde ɓe ko keɓɗa ko kam ɓe keeɓi hen eyyi ko a heɓani ɗon mbaɗɗa e sakkos ala mi watta ɗum kono noon ɓe tinnima noon mi wawa yobde ɓe Binel Samba Lelɗo en Huley Lamma Madina e Fati Buri en
mi wawa yobde ɓe mi rewani ɓe ñamade ene wawi ni taw ko kamɓe ndewta mi ñamade par ce que kala fodde mabɓe ɓe mbaɗi ko gonga ɗum noon haadema yaade Nouadhibou mi sikke waɗi ɗo soirée aussi ane Sadio eyyi komo mabɓe o adi Sadio Kouyaté o ko le 6 mars 2020 wonno CSS eyyi on ko CSS wonno on waɗi yaari no foti yaarude hawde juste koye début corona o eyyi ko hen hunde kam woodi no yaari nde wonno hawde koye corona o juste no waɗi Sadio ummino ko Bamako min ittimo Bamako addimo ɗo eyyi dow inde Souleymane Jim waɗi fof kanko tagui billet avion Bamako Dakar o aller et retour o waɗi hen fodde makko ha timmi kanko waɗi publicité ji ɗi kanko waɗi fof Sadio ko banam debbo ko sehilam o yomnaki min ko Allah ne waddi min ko min sehilaɓe wonnon min a yalti hen eyyi ko mawɗum ɗum noon en beltanima kanko Souleymane nde wonno kadi waɗande neɗɗo teddungal weeɓani machallah dal hono makko en ene cohla nde wonno so tawi neɗɗo woni ñeeño walla woni gawlo walla ko wawi wonde foof dimo mum sono waɗanoma ɗeɗo gueɗe kadi ko hunde wande fayida te kadi ko ɓamtare ɗum noon hono makko en no cohla yo Allah sellin doole tan seydi Jim wonde chéri makko Jama Noir machallah madame Diouf kankone en beltanimo ha no hannirta ni joni e Sadio Kouyaté wonde ɓenni nde gila nden a wattani programme no gila nden mi waɗani programme gila nden nde corona o ɓenni nde tan vraiment mi jooɗi seeɗa eyyi kono joni kam o saaha wonko gonmi e dow seeɗa eyyi mbiɗa jogui projet ji ɗi ganduɗa ɓooyata solle ji en duttoto caggal seeɗa hono Boukari saabu haadema wonde gawlo tigui rigui a waɗi tayaragal a waɗi théâtre en dartoto seeɗa e banggue tayar o holton jangguɗa tayaragal ngal kadi e hol jangguinɗo eyyi min janggumi tayragal ko ɗo e Dakar 88 garmi ɗo jaami to mawnamo nayimi to sehil mum ne wiye Salif Kane yo Allah yurmomo yaafomo o jeeya ko Dungu Wuro Ceerno ko Médina Rue 11 angle 13 ko ɗon janggumi tayragal eyyi 88 ha 92 miɗo woni ɗo makko ɗo ko Salif Kane o wiyete o jeeya ko Dungu Wuro Ceerno ɗon ko jangguinimi tayragal mbiɗa wawi ñodde robboji ene mbarñetaji de tan mbiɗa wawi mi wawa dañde kono mbiɗa wawi ñodde simple kam ha yewɗa mbiɗa wawi robbo mbiɗa wawi robbo e tawi base marñet foof mbiɗa wawi ha joni e saabu ndu yi simple fof min ñotantuma noon en beltanimo hano hannirta ni saabu neɗɗo kam ko woni foof yataw mo jogui métier théâtre o woni 93 eyyi théâtre o min jogui ko théâtre o min joguino ko fedde amen toon to Ɓokki Jawe to leegal ne wiye leegal ciwel min jogui toon fedde minen peccita bal minen mbaɗata théâtre uji eyyi min mbaɗa jumelage uji hakkude amen e ndulumaji Dembe naaɓe walla e Cilon naaɓe walla e minen e koye amen tan min mbaɗa théâtre uji amen eyyi nden noon so théâtre uji ɗi ne mbaɗe minen fof min gara min jeeye hen min jeeye waɗoɓe excursion ji ɗi min jeeye kadi e yimoɓeɓe eyyi joni ko ɗon tan ɗo Ɓokki Jawe walla ne wanno kadi ɓuuri goɗɗo eyyi min jahanno Ciloñ min jahanno ndulumaji Dembe eyyi hamin mbaɗa kadi e wuuro amen hen eyyi mais ɓen kam min ɓurno jokkodirde nden ndulumaji Dembe naaɓe walla Cilon naaɓe ɗum noon hol deuxiéme morceau mo dokkata en holko jewtanta en eyyi yoya hot tara o ne wawi wonde foof kono mo wawi joude Alpha Yaya yimɓe jewta nde wonno aduna ko golle woni hen eyyi golle e balle goni hen wonno ko ma golle mbaɗa nde haala dañe so golle mbaɗani haala dañataji eyyi kadi mbaɗa weltanima no feewi nde wonno awluɓe ne jogui jimɗi kewɗi ɗi jimata ɓe kaldata koye yimɓeɓe ɓe mbiya teeɗ ha tedda mamma konko buubu so arti dalaɓe ɗi caro noon ɓe mbiyata teeɗ ha tedda woni tedde ha tedda noon ko ƴewde bagage ha heewa sa ɗannima jiɗɗa ko sa ɗannima garta tawaɗa jaaƴi
woni jaajaade nde ko gadda comci ha heewa gadda bakane gadda fof goto fof heɓa hen gueɗal mum ɗum woni ɓe mbiya teed ha tedda rondo ha tedda mama konko buubu so arti dalaɓe caro dalaɓe carade woni moni fof heeɓi gueɗal mum eyyi ɗum woni ko yela yimata ko yela ma en gartu hen joni a yahantumin e Alpha Yaya après gartu nange wula goto nange wulani goto nange kay wula goto futankoɓe nange wula goto nange wulani goto holi on ndungu baban demminare pake baban laade holi o mo wujjani garmagu holi o mo wujja laamu wujjani bindi seydi ba holi o mo wujja garmagu mojorama ceerno Alpha mo alda e namdal holi o nola wali dono nola wali joom halayɓe lambe jiggoɓe mo alda e namdal tanum ceerno Amadou Boyinaji seydi ba omo wondi e jeewo e lembel njatigi ñuma sori malni mo bonnani koddigal bonnani ngabbagu aɗa andi Alpha Yaya ko gueɗal kañum woni hymne national Guinée ɗum ko teddungal e golle tiɗɗe mbaɗi noon so tawi neɗɗo hoɗanama Alpha Yaya yo andu ko teddungal mangal o rokka ko fotino leydi wiye ngol ɗo leɓol hoɗana ɗum mani ndiyawa mana ko kaari ko gollal tiɗgal waɗi noon omo jogui nayyi omo jogui baali omo jogui beyi omo jogui pucci omo jogui gueloɗi omo jogui jiyaɓe makko kono ko dañi fo o rendata koye mabɓe on woni Alpha Yaya ayi hen hunde fof ko fuutankoɓe mbaɗiri ɗum ko haqqilantagal e teddugal nde wonno hunde fof teddugal ɓuuri no Souleymani Jim waɗi ni kanum saw kubboli e wondude Baba Jim mi salmini Ali Seydi Baydallahi Samba Ibra mi juurimomo kanko woni directeur amen ko ɓi Baydallahi Samba Ibra ko ɓi Kudi Sakke duuɓi ɗi kewani kono barke o ne heewi kadi o wona nilar mi salminimo noon mi wimo Seydi Kane Molo ko haala ene heewi nde wonno awluɓe mbi jeeyennoɗo wutti mum sooda fenade so nelama mankinta no Fatmata Mamoudou Samba Demba Mamadou Demba Siré Lewa wiyata ni o wi so neɗɗo dañi yo wat so ɓooyi koko iwata heddata godde kono ma jangtode dañi e tanum Demba Samba e Bongel Samba wiyete garmi jibini Abdoul Bongel Abdoul o wiyete garmi jibini Modi Abdoul Modi o wiyete garmi Baban Siré kono noon ko kanko woni Afo Aminata Hawa Demba Mamadou Demba Siré Lewa on woni jaati kam no wadi budade maayo mi salminimo noon no feewi mi salmini Aissata Thiamen dikoye bari en bébé mo Seynabou Sidi Bayel Gori Harma Siré Guddi Mbaye Messine en kamɓe fof mi salminiɓe ko noon tigi ma en gartu e mi salmini o kono a yimi jimol Alpha Yaya mbiɗa ko jambaro wonno kono en gartat seeɗa e holko addi ngawlago addi ngawlago e holko woni yeela jiɗɗen gartina e seeɗa mi weltima Molo aɗa andi Haalpulaar en mbi mo yiɗi maayi ɓe garta fof baawi ɓuuri kadi so dene mbaɗama e jangge wotere fof woya hoore mum min de komi Gawlo ɓi Gawlo ko ɗum tan tawmi to nenam e to babam fof koɓe tawnum Buubu Demane e Boumati Demane yummum nenam ko mbumo jeyako nabaji siwol ummi ko Tiwawon kamɓe jimata ɓe mbiya Tiwawon koto mongoroje leeli ɓe mbiɗe cammeɗe mucceɗe jeeyeɗe jara noon ɓe mbiyata sa namdimama mi holko woni ngawlago mi weltoto ngawlago ardi ko jokkere en ɗam jokkere en ɗam woni rendinde yimɓe yo gon goto ɗum ngawlago ardi ngawlago ardani tajje en ɗam ala ngawlago ardi ko fewnude ñodde jogade mesalal mum ne ñoota hakkude yimɓe so tawi yimɓe jiidi ndesodirat so ndesodiri jiidigal mumen ɓallo so tawi yimɓe ɓe certi ngawlagu ara rendinaɓe ɓe gona neɗɗo goto waɗa feere ha dewgal sukaɓe mabɓe waɗa mbare ɓe jokkodira ɓe ndentodira mone mabɓe fo reena goɗɗo on nde wonno Haalpulaar en mbi mo yiyanaka hulantake so yimɓe ndendi tan
jiidi jaggodiri ndesodiri hen gondat ngawlago addi ko jokkere endam ɗum woni ngawlago toon taw ngawlago adori ko adi asko ngo walla jimdi ɗi taw ko ɗum ngawlago adori ko jokkude endam de jiya ɓi kaari o de ko ɓi yanini de wa mana gorgol maɗa a arta mbaɗa feere ndesamo jinnaɓe ma daro hen nden ko noon yimɓe mbaɗanno nden gorko e debbo anda mo resata ko yumma e bamma gandi mo ndesata reso ɓi kawma res ɓi gorgol ma res ɓi bamma res ɓi bammum sehil ma ko noon waɗete no mbaɗa yimɓeɓe ene jiida joni noon wonti hankatine nani de no denɗam en ɓe mbaɗata ni nde hammi Boukari Sow Farba ni on ɓuurɓe yawade e denɗiraɓe ɓe baɗelen joni natti waade noon eyyi saabi ɗum ko mataw hankatine aɗa andi aduna ko jiiɗa ɗum ɗo yahata tan ke ene dirta nde wonno kala duuɓi temedere ene jogui kene ara kala siècle mo jiiɗa ene jogui ko yimɓeɓe ene gadda ene waɗi ɗum ɗo arat tan hettoto yimɓeɓe tan kadi neɗɗo so tawi o jibini o ɓesni tan hankatine doole makko pamɗi e doole makko pamɗirta ko hulat firtude sukaɓe ɓe nde wonno tubakoɓe gadde men gueɗe kewɗe ɗe galano e meɗen hankatine ɗum yanti hen watti goto fof mo wela ko resodira mo yiiɗi ko resodira e kono noon mama Amadou Sowadou Salif wona noon o wi e o wi neɗɗo yo tinno yo rewa e koyngal nenum e bamum ɗum de wadde addi joni resam seram tan deftate kono noon jamanu kadi ko noon yarata jamanu yahata kene change eyyi ko ɗum tan ko noon a haalni en holko woni ngawlago emin jinno gartana en e yeela saabu so wiyama gawlo tan so wiyama yeela kam ko hymne national mbeɗa aɗa wawi haalande bandiraɓe yeeɓoɓe Bantamba TV yeela holnde yimate hol yimanteɗe yeela e yela kam addi ɗum ko seɓɓe gaddi ɗum ko seɓɓe jeeyi yela yimɓeɓe fof noon kawri ɗon saabu mi nani seɓɓe ɓe ni jimanno eyyi aɗani eyyi yimɓeɓe fof kawri wonde ko seɓɓe jeeyi yela eyyi ɓe kawri ɗum ɓe kawri ko seɓɓe jeeyi yela eyyi ɗum noon ɓayri hawrama ɗon ko seɓɓe jeeyi yela minenne min jaaɓi ko seɓɓe jeeyi yela par ce que koye juuɗe mabɓe min keeɓi eyyi joni ko ɗum saabi ɗum ɗon on jiilatanno ko jimmol mon tan jeeyon kono seɓɓe jeeyi yeela pinon tan tefton yeela eyyi aɗa andi kala gawlo mo jiiɗa e aduna he ne jogui mone askina ene waɗi ɓe ko awluɓe seɓɓe ne waɗi ɓe ko awluɓe fulɓe ne waɗi ɓe ko awluɓe toroɓe ne waɗi ɓe ko awluɓe jawanɓe no mabuɓe jawanɓe woodi awluɓe jawanɓe ngala ene waɗi ɓe ko awluɓe awluɓe fulɓe ene waɗi leƴƴi ɗi fof goto hen fof ne jogui gawlo mum eyyi ne waɗi yela fulɓe yela seɓɓe ko ɗin ɗi tan ni woodi keddiɗi hen ɗi fof sa yi sehil ma tan mo mbawɗa yiide fof tan jima ɗum eyyi woɗo no jimirɗa ɗum mbaɗa ɗum e yela he kono yelaji ɗi ko ɗi tan ko yela fulɓe tan e yela seɓɓe ɗin yelaji ɗi tan goodi joni a memantahami yela fulɓe eyyi yela fulɓe aɗa andi kamɓe goto mabɓe fof ne jogui tan no yimirta mi yimmi haalanma yela fulɓe aɗa andi kala nde jiiɗa yela yima nde yimeteno nden nde ko ma yimɓe dawra konu eyyi so yimɓe dawri konu woni dawrude konu nde noon ko tawa yimɓe ne mbaldi hande janggo wuuro naggam eɗen jaɗoya hen yimɓe ɓe mbalda jamma gundaɓe jamma gundaɓe o so walama moni fof wona e bakkade janggo somi yeehi ƴeewa toon jambaro tiɗɗo gonɗo toon mbiya janggo somi yeehi kaari ko min nanggata ɗum kaari ko min heɓtata ndimagu kaari mi heɓta ndimagu makko mi heɓta debbo makko mi waala galle makko goto fof waala aha fo ne hen goto fof wona e sappade aha ko noon hay debbo jannono keɓta ko noon goto fof bakkirtono somi yeehi janggo mami waɗa naggam janggo mami waɗa naggam eyyi neɗɗo jahowo ne sippiri yarata ene foole yarata tan kañum yiɓat yaadaɗo bakkode artudeɗo bakko ɓuuri eyyi ko noon saabu aɗa nani ɓe mbiya nde ɓe keeɓi cangol ɓe mbi boolo liiɓi dawara ɓe mbi nde ɓe keeɓi banggue tata kadi ɓe mbiya kadi boolo kadi liiɓi dawara ɓe mbi dammugal tataɓal ngal dammule ɗe ko tati ɓe mbi ngal damal noon hay goto memata ngal ko cuusɗo tan memata ngal tataɓal ngal ɓe mbi ñande ɓe mbi nde ɓe keeɓi cangol boolo liiɓi dawara
nde ɓe keɓi bange tata boolo liɓi dawara ɓe gii dammugal tataɓal ngal noon ko cuusɗo memata ngal cuusɗo o noon komo hulani condi o sawa so jomum fellama tawa condi ndi samata ko less ɓe mbi ko ɗon noon barawata o warata ɓe eyyi ɗo condi ndi yane makko saami ɗo ko ɗon o warata ɓe o wara ɓe noon o hefta dimaɗi mabɓe o laamo ɗon o fecca keeri ɗi ko heddi ko jeyno ko o watta e ko jeyano ko wona jeyi makko ko noon waɗete noon nden noon fut noon jamareɓe mbaɗatno sabu soɓe jimi konko Boubou Moussa ko noon ɓe mbiyata ɗum ɓe mbiya konko Boubou Moussa ko cuusɗo omo wawi mbaɗɗu hay goto ɓurani mo wawde mbaɗɗu sabu konko Boubou Moussa ko ceɗɗo ko jambaro komi Gawlo Sebbe yummum e bamum mi wima nane tanam ummi ko muy Jolof adda hoore fonde kili Boumul Ndiaye gadduɗo ɗum toon konnuɗo ɗum toon o ko laamɗo wiyete ko Bour Mouy on wonno toon laamɗo ha joni lefol Boumouy nana hoore fonde ngesa amen nan ɗon galle amen nan ɗon eyyi ko Bour Mouy ko Bour Mouy ko laamɗo Mouy laamɗo Mouy ko ɗum woni Bour Mouy Bour ko laamɗo ko ɗum mbiyaton Boum Mouy da eyyi ɗum woni ɓe mbiyatan Boum Mouy kono wiyete ko Bour Mouy ko laamɗo Mouy Jolof on ari hoore fonde kili Boumul Ndiaye eyyi on garɗo hoore fonde o noon ko on arde tanam nde o arde tanam nde haare waɗi hakkude mabɓe e safal ɓe gasi nde goto fof heeɓi leydi muɗum tanam o ɓe mbi an so tawi guese coñama tan gara catoɗa dokkeɗa gawri tanam wi ala wona noon mbaɗanmi kono mbaɗɗon ni so tawi tanam en gari mbari kañumen ne daña leydi ɓe mbimo joni waɗɗo ndimago ma no mbimami nane ni o dongni puccu makko ngu ɗo ngu fuɗɗi ɗo ha ɗo ngu haaɗi ɗo ɓe mbimo ɗum ko kologal ma an jeeyi ɗum woni beela awluɓe ko leydi waalo joni beela ɗon aɗa wawi artandemi hen so jimana kam no tane waɗanno ni so rewi e lamɗo kam ha foola walla ɗum kam matawma artanon hen kedde jamde mo wona kedde jaleɗe kedde jamde mo wona kedde jaleɗe ɓe ñuganno Samba yoɗa Yasin demane ma jor jom beeli tate ɓoosaya holi o jom beeli cinde beeli moodi holi o jom beeli manga ko cuuɗi amen woni ko hoore fonde tan tase burgulen laamima Jolof tanum guilen tase laamima Jolof tan beñi guilen laamima Jolof beñi guilen jibini Oumar beñi Abdourahmani beñi o wiyete garme jibini Boubou Oumar e Samba Oumar on woni Bour Mouy hoore fonde o lamɓe hewɓe noon piilama toon saabu Amadou Boumouy tokosel fiilama toon joni woni toon joni ko Demba Law on woni toon joni lamɗo on woni toon joni Bour Mouy hoore fonde fiilataɓe noon ko dawɗawɓe min mba waali biige waali sangulde waali e gore waali jilo gore malaɗo gore sambaɓe ɗiɗo gore kamɓe piilataɓe so tawi goto e mabɓe ne fiile toon lefol Bour Mouy ngol ko ɓen piilataɓe woni dawɗawɓe ɓe leppi noon nen toon goɗɗi lefol Lam Diane nen toon ko mbajɓe hoore fonde ko wuuro keɗɗago tigui kadi ko nde Cheikh Oumarol Fouti ummi hirnangue ene fayi funnague waɗi cuuɗi amen yontere minen wuuramen e hettere nde moƴƴi ɗo Cheikh Oumar waɗata yontere walla jottuɗiɗi o naati ɗon halwa ɗon ne waɗi fayida suudu nenayi e nder wuuro he hoore fonde legal ngal watta ɓowɗi saabu Cheikh Oumar wonino ɗon nena hoore fonde gon kay wallahi en calminimo no feewi tanum Alpha Amady sériére Bousso no woodi ɗum noon ɗon ɗo mbiyata ɗon ɗo kalɗa haala fiilateɓe ɓen ɗon ko seɓɓe fiilateno nden joni farba gonnono ene wiye farbaji nden aɗa wawi artande en kamɓe farba holnde neɗɗo wonata farba e hol piilo farba e aɗa andi farba waɗi ko leppi ne waɗi fiilateɓe e mabɓe ne waɗi far bosay en ne ngoodi ɓenne piile ne waɗi farba baggel en ene ngoodi ene piile kamɓe goto e mabɓe hen fof fiilataɓe hen ko ñangñangɓe piilataɓe e on saaha noon ɗo neɗɗo laamɗo mabɓe dimo mabɓe nde funni e fiilede walla kañum e hoore mum wiya ene yiiɗi fiilde gawlo muɗum haalana ɗum gawlo o piileteɗo haalana bandu men haalana fiiloɓe ɗum ɓe
fiilataɓe noon ko ñangñangɓe piilataɓe ñangñangɓe noon so tawi ha piilugal ngal darima ɓen ngala piilaɓe. D'accord. Wadde somi faami hadde farba fiilede ma lamɗo mum ene fiile. Ma lamɗo mum ni yamiɗo tawa ene fiile walla tawa lamɗo o e hoorumum ene wela wiya min mbiɗa yiɗi fiilde gawla mo noddamo wiyamo min noon mbiɗa yiɗi fiildema noddamo haalanamo so haalanimo kanko gawlo kanko ɗo haalana bandi ko en omo andi awluɓe fiiloɓe ɓe o haalana ɗumen o yaha e mabɓe o haalanaɓe min lamɗam ne fiilami walla mbiɗa yiɗi fiilede noon garon piilon kam o rendina bandi ko en gara bandi ko en ɓe gara piilamo eyi ko noon watte ko noon ɓe piilirte par bosa en par baggel en ko noon ɓe piilirte ko noon en beltima kadi e Boukari nde wonno ko cohluɗen e makko ko fof machallah en dañi ɗum kono awluɓe wona jimol yela tan jogui beela aɗa wawi artande ne jimi goɗɗi ɗi aɓe jogui daade kontimpaji wona hono ko mbaɗatnoɓe ɗo joni ko eyi kam mboɗon nana toon Sédiégué en mboɗon nana toon Sembel en kewɗi dal ɗum ko jimdi ko sa nani neɗɗo ne yima ɗum tan eyyi ko jimdi rewɓe kamɓe jeeyi walla koko jiggoya ko kamɓe jeeyi awluɓe sa ƴeewi ni koɓe jiggoyi ko ni e mabɓe ko ni heewani ko heewi hen ko kamɓe jeeyi awluɓe jeeyi jimdi ɗiɗon kono nde wonno ko jimdi cosaan kadi gawlagu tan dañi ko yimata ko neɗɗo fof goɗɗo ne wawi yimde ɗum aɗa yiya nalankoɓe hewɓe ne jima yela jima jimɗi kewɗi ɗi kalɗa ɗo joni ko wayno Sédiégué en Dono Bamba en Alayay So en Woro Nanna en ɓe jima ɗum nalankoɓe hewɓe ne jima yimɓe woɗɓe hewɓe ne jima awluɓe kono ko jimɗi awluɓe wona jimɗi hay goto ko jimɗi awluɓe jeeyi ɗumen ko won noon ɓayde ko jimɗi cosaan goto fof ne wawi yimde hen kono kam ko jimɗi awluɓe kam kono sahaji kadi ene heewi wiyede haade ma yimde jimɗi awluɓe ko ma dokkeɗa ma mbaynoyoɗa ene wawi wonde min mi meeɗa hawrude ni ɗo neɗɗo ari waynade ni wiide ne yima nanami tan ko ɓe jima ɓe mbiya noon de eyyi ne wawi wonde soɓe mbiya sa yimi jimol mabɓe soɓe beelaka ɓe mbawi bonnandema eyyi ne wawi kono min kam mi meeɗa hawrude hen min de mi meeɗa hawrude ɗo neɗɗo ari waynade wi garmi ko yimde jimɗi awluɓe dokke kam mi yima mi nanat tan no nanirɗa ni ko noon tan nanirɗa nande tan neɗɗo ara wiide garmi ko waynade dokke kam mi yima nanami tan ko ɓe jima joni wadde so yimɓe jimi haydara bonnata min di ala mo mbiyatmi hay batte so yimi mi wiyata ɗum hen hay batte eyyi d'accord ɗum noon Boukari Gawlo Seck kanko e goggam buuɗi kono ceeɗen mala dowore jaadi Samba Sow Hammat min jiɗima e ba mi salmini goggo buuɗi machallah mi juurimoma kadi mboɗo wima gartana en seeɗa hakkude ma e makko e hakkude ma e dede ma Mamma Seck mo gandanɗa o kanko ndewnoɗa nde janggata gawla eyyi Mamadou ko kanko woni afu amen ko mawni amen kadi moƴƴo mawni amen kadi balluɗo min to kala ɗo min goto e amen daari hulata wadde mo présenté awluɓe fof ne gandimo kanko woni Mamadou Coumba Ceedel mala dowore jaadi Samba Sow Hammat jinnaɓe amen ɓe ko minen ɓe jinnaɓe mumen ɓe jeehi ɓe ndewata jinnaɓe amen ɓe ndewata ñamade kono kanko jinnaɓe amen ɓe ndewanimo ñamade fodde makko e jinnaɓe amen ɓe fof o waɗi babam yeehi Makka ko 1970 kanko nani ɗum Makka ɗum ɓooyi wona joni guila o jibina ko baɗɗo hirande ko gawlo seɓɓe ko gaskinowo fulɓe hitande fof omo aska ñale kala hay aska ñale woni kala hitande so neɗɗo dañi temedere nagge walla walla capan o hokkat o yaltinat asakal o yaltinan ñale nge tan o rokkira o yaltinan ñale nge o rokka asakal o rokkata ko mo miskino mo kawruɗo e ñale he fof ono hokkata ko noon o watta so yaltidal mo ɗowi ñale makko kala ko ndegge nde asakal funne yaltinede fof asakal so yaltidama tan hokkete eyyi kawruɗo hen fof goto fof ne andi tan dokkateɗo asakal hitande fof omo waɗa ɗum ko mawni amen moƴƴo ko mawni amen balluɗo min kanko woni Mamma Seck o mona ɓoki jawe ko ɓoyani ko arti o mona ɓoki jawe eyyi ko France o ɓuuri wonde eyyi
woni amen moƴƴo balluɗo min kewɗo e amen jurum nafɗo min kadi gogo buudin buuɗi kubbe ceeɗel mala dowre jaali samba so hammat yimɓe ɓe fof ne gandi ɗum on ko gawlo jontaɗo wona eyyi donc ko banam kanko nayi mi murtani eyyi kanko nayi mi murtani anni yimɓe ne jiida yumma e baba to ɗum gona sehilaɓe eyyi kono mboɗo yiɗno gartana han seeɗa e kanko hakkude mon eyyi buuɗi ko banam debbo mbiɗen jiiɗi yumma e baba kanko nayi mi murtani kanko andinimi toon kanko hollimi yimɓe ɓe mi andi temedere neɗɗo e leydi he walla toon mawɗo momi wona guiɗum ko kanko andinimi ɗum eyyi kanko andinimi ɗum kanko hollimi yimɓe hewɓe mbiɗa andi ɗo yimɓe hewɓe e leydi he e caggal leydi ndi fof ko kanko holli kam ɗumen ko noon tigi Boukari walla Boukari Boubacar eno Boukari en ɗum fof wona ko gorum fof ko Aboubacry Siddique ko gomɗuɗo holko dokkata en goɗɗum eyyi miɗo hokka on ko heewi aɗa andi emin jiiɗi haala ka kono emin jiiɗi kadi nande dande masa eyyi d' accord gartana en hen mi jaɓi aɗa andi mawɗo goto gorko bambaɗo koɗowo o ko jontaɗo ko moƴƴo kadi mi wimo Seydou Sow ko hoɗata ko ene weeli ene naati jamanu o aɗa andi mawɗo goto meeɗi omo yaara e duuɓi capanɗe jeetati duuɓi capanɗe jeenayyi pawɗi o fini subaka goto tan o wimo awoya lekki tamorowi o yaade cukka makko dewowo e makko o ko on jogui alhaaliji makko fof on toppito ñamde makko toppito yarde makko toppito no yardata ataye o fini subaka tan o wi hande ko gawo lekki tamorowi omo yaara e duuɓi capanɗe jeenayyi pawɗi aɗa andi on ko mawɗo o ari o asi o fuɗɗima awde hen gooti omo asa gottiki tan laamɗo o yalti ene arde police ji muɗum salminimo wimo salamu aleykum o wimo maaleykum salam o wi ko mbatta ɗo o wi mbiɗa awa tamoroji laamɗo o daarimo o wimo jaarowo e duuɓi capanɗe jeenayyi pawɗi so wine awa tamoroji aɗani kam wona an ñamata o wimo aha wona min ñamata o wi kala tamorowi ki jiiɗa ɗo ki ñamɗa ki awa ko guila eɗen goni sukaɓe kono awnoɓe ɗum ɓe jeehi enenne en gari en ñaami hen enenne sen gawi joni tamorowi tan ko aroɓe caggal men ɓe ñamata laamɗo wimo haali gonga itti kalis jonɗo rokkimo wonno ko mawɗo o wi laamɗo o wi ay min lekkam tamorowi ki jibini mi awi joni lekkam tamorowi ki jibini laamɗo wiya haali gonga kadi laamɗo o itti goɗɗum kadi ɓeydinimo o fuɗɗi wiɗomo haala laamɗo o dogi yeehi goɗɗo wimo laamɗo ko dogata o wi oɗo sen ndewimo o wi budget leydi min ndi fof gayna neɗɗo ko wawi jogade fof yo jogo gueɗe nayyi yo jogo needi goo o jogo pinal o wasa mawnikinade o yiɗa Allah e nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Tidiane ɗe gueɗe yo goni julɗo ko noon tigi Boukari machallah en beltima no feewi eɗen jiiɗi noon gartana en seeɗa e oto ma mo dokkaɗa o Demba Mamadou Fatim koto turɗo bewɗo mo Diallo bone rewani o jeeya ko cuuɗi amen kadi ɓoki jewenaɓe pop kiwele boyinaji e Sinthiane e Ndar kamɓe fof eɓe gandi hakkude men makko jinnaɓe amen ko sehilaɓe kono ɗum ne wawno wasde wonde hakkude amen kono minen komin sehilaɓe nde o resi debbo makko o nde ko min addoyi ɗum jowol min luwi oto jaami addoyde debbo o itti kalisa heewi o rokkimi jaami gaddoymi debbo o jowol debbo o ko France naajo ko jibinande farayse gaddumi kurtirmi ɗum jawi jeeri jawara sawo laamu wandiraɓe makko rewɓeɓe foof kala hen mo ɓiyum resete walla mo ɓiyum resata ko min addoyta jombajo min nawata jombajo yimɓeɓe fof ne gandi hakkudemi makko ko cattidi ko tingol ɗo ñande yimɓe juuli korka julɗen ko altine julɗen mardi mercredi jeudi o noddimi téléphone o wi Boukari mbiɗo jogui otoji ene gara kono mi rokkima hen oto
mbimomi ko noon mbiɗa o wi aha ko noon mbimi mbimomi kadi ko noon mbiɗa o wi ko noon mbimi mbimomi Demba Mamadou Fatim kodda turɗo ɓewɗo mo jalla bonere waɗi soñan baylo min wiyatamo lamɗo joom carte grise o wi mi rokkuma ndimagu mbaddoɗa hakkude ngenare e boseya on woni Demba Mamadou Fatim moƴƴo Mburel Fatim e dañƴo Fatim moƴƴo Oumar Fatim moƴƴo Gaysir Siley moƴƴo Demba Siley moƴƴo Jarno Siley kanko woni mo mbiyatmi lagare sa nani lagare ko kodda ɗum woni no sara kulle ɓe mbiyata ni kanko mbiyatmi lagare kodda e ɓiiri ngari kodda mo ɗanngal muɗum bonani mo bonnani visa kadi kanko woni dañi renda kosam noon ha tanko jullude wobde garme doomu garme e garme doomu garme kay ko an ana wujjalamu kay ko an temedere pourto e cabantati jawngal fode wajjere ndaw ɓuuri wallahi ko gonga wallahi temedere pourto e cabantati jawngal an ɓuuri geej baban maaje ndungu baban demminare ɓe mbimo juuwi geej yolo mo taari kadi ñalla e nangue geej juwata ko tarotako ngel mo dañi kala yo wat so ɓooyi koko iwata heddota ko wadde kono ma jangtore dañe molo wawde ene weeli koɗo wawede welani so neɗɗo wawama ronku moƴƴo kange Samba e Lele Samba e Buna Samba e Ndiaye Samba woni Ibrahima Sangot e wondude jeewo muɗum e bebbe kalloga moƴƴo kange Samba e Lele ɓe mbi cukalel nena gaɗa maayo wulli wulago mofte kure mon ɓe mbi bois sole darima so ummima toon galagaji ɗi kele wulago jamma kay ɗaldetake goto wallahi wulago jamma ɗaldetake goto so fowru wulli to wuro bandum jaabo to ladde gelel tokara gelel ñaaƴi peɗo dokka jumrude jomum wela kala ɓe mbi cukalel nena gaɗa maayo wulli wulago mofte kure mon ɓe mbi boisole darima o ummima toon galangaji ɗi kela teed ha tedda mamma konko buubu so arti dalaɓe ɗi calo makka bou Fatouma Sira Ali Malal ilo jobbo jaaɗi ko modi gallo belal ilero laami laamude sati mo yiɗi yimede mbimi sodan noon eyo jala koye ñalli gaynako dimaɗi ɓe mbiɗo jala ñalli fo teddu wondu woya saabu ko makka bou Fatouma Sira Ali Malal ilo jobbo jaali ko modi gallo belal ilero laami laamude sadini ayi yela ko haalata ko de ñalawma jabbere ene nande bonande ha maayi kono sa dawri coñal andata ko ɓaranɗa ko wona bonande molo aduna ko waɗi e haaɗi min Boukari Coumba Ceedel Mala dowri jaali Samba Sawa Hammad Boukari Hamadi Gaysir Sowaɗo Salim Demba Oumar Modi Ali Adam Bodian Janjoli Samba Silo Ndiaye tanum gordian tan salli yero tani mo sala mburu kange yeloytako ko noon rewɓe awluɓe ndimirannomo ko noon tigi vraiment Boukari yimɓe fof beltima hande hano hannirta ni en garta seeɗa tan eko faate programme hawsek ñande hen Nouadhibou mi yimo toon aɗa waɗa participé holno yarno eyyi a jarama aw Moussa miñiraguelam a jarama mi salmini denɗamo no fewi mi salminimo wota ɗum takko salli ama salli wimo Seydi Seck mi salminimo e programme o ko programme fedde wiyetede renduɓe yonta kanko yaltuno volontaire omo waɗana fedde nde programme koɓe dañi hen fof ɓe ballitoro ɗum ko kanko waɗi ɗum e kadi ko noon o waɗi Allah jarama noon o jarama yo Allah teddinmo e taw ardi fedde nde ko gorko cuballo teɗɗo hono Diop Moussa Aliou jeeya ko ciide leydi Hammadi Mbagne Samba ko toon jeeya ko dabɓo mo raɓiɗani haqqille gorko cuballo cuusɗo katante dañƴo rende e bandu men mo fuuɗani kow acci mbarago on woni Diop Moussa Aliou on woni président fedde nde e wondude Mamadou Ndiaye en Tidiani Thiamen ko ɓen goni hen wadiraɓe mabɓe rewɓe e Aissata Thiamen e wondude bébé mo Seynabou Sidi Bayel Gori en e wondude Aissata Boyel Mbare en Fatmata Samba Djidi Hammadi en jeyaka hen kono ko Baram Debbo mbiɗa salminamo no fewi
en calminiɓe kamɓe fof en mi yima kadi ñande hen place du souvenir woni programme nafi Gawlo machallah min jiima toon a waɗi participation ma beela ko ka jeeyanoɗo e programme he walla ka garnoɗo toon wallidde nafi eyyi ko kanko haalanimi programme makko ko dendam ko ɓi kawam ko ɓi hamme Boukari Sam Farba neɗɗo moƴƴo bawɗo yidde Boukari mo guennirami o on jibini baba makko oɗe ceeɗel jiiɗi yumma e baba ceeɗel jibini Coumba ceeɗel jibini mi o dendam kadi ko sehlam eyyi ko debbo Gawlo moƴƴo kadi machallah soirée makko rewi lawol mi weltanimomo yo Allah ɓeydanmo yo Allah nawrumo yeeso kadi ko tinniɗo ko sagata ko moƴƴo ha machallah machallah en beltanimomo kanko nafi ɗon jetteten kadi wa Amani TV ɓe gandanɗa ɓe ñande hen ɓe gaari ɓe mbaɗi hen golle baɗɗe fayida vraiment e gardugol DG mabɓe PDG mabɓe Abdou won mo gandanɗa hande woni anniversaire makko eɗen mbiyamo joyeux anniversaire Seydou won wuur ha Kaaɓa ɗon calminten noon Mouhamed Ndi mondude Coumba Sow en lijjitta Ablaye Thiam kamɓe fof toon to Amani TV en calminiɓe en beltanimamaɓe hano hannirta ni Boukari joni en garate projet ji ma nde wonno émission o naywi gartana en seeɗa hade min uddude eyyi d' accord mi jaaɓi mi salmini Alassane Djibrilu Sarr tawi ko kanko woni séri nenne mo jooɗo bino uma hani ɓoye daare cillo Binta Bagam debbo cuballo jontaɗo kadi ko debbo cuballo mo tinde mum haɗani gorko mum ko dañi renda kanko woni mo mbiyanmi Diallo Gumɗo kala garɗo ne jogui toon gueɗal mum Alassane Djibrilu Sarr wimo Seydi Sarr gorko mo sori Marie Diamma koddo turɗo bewɗo mo Diallo bone rewa on woni lagare on woni lencire mo wona lembure moƴƴo kanŋe Samba e Lele Samba e Buna Samba e Ndiaye Samba ko sehilam ko ɓi nenam ko kewɗoyam nafoore kanko wona lewru fof ko balɗe 15 fof noon mbiyan moon kanko woni joom balɗe 15 fof hunde ne ara kala 15 jours waɗa ko neldini mo sangoɗo maɓo d' accord joni projet ji ma gartana en sade min uddi eyyi projet ji ɗi ko joni hankkadi ne natti ɓoyde solle jaaɓi e tanum Sow Kumboli o walla suuɗat ɗum dal a yiiɗa haalde yimɓe nan mbiɗa wawi haalde ni nde wonno koko yetti ɓoyata solle jaaɓi eyyi ɓoyata tanum Sow Kumboli o nana hen inchallah ma Allah ma yimɓe ɓe jii joni solle jaaɓi inchallah taw kadi ko projet dendateɗo ko yimɓe foof goto fof ne hen eyyi ala paltor min ko mbaɗanmin ko koko renda mi faltaki hen hay goto yimɓe ɓe fof ene hen garɗo fof nana hen ko noon tigui o wi ko waɗata ko foof koko renda en paami kadi en jaaɓi emin mbima kadi beela guila puɗɗiɗa gawlago ngo mbattango won télé walla radio meɗɗo invité mi eyyi télé meɗɗo invité mi ɗo e leydi he so wona onon murtani noon Bantamba TV ma gui contane ci hen mbiɗen ñaanal jambo bari nag yo Allah nawru on yeeso Bekay Mbaye ko mawnam ko minen kodduno Grand Dakar kanko jeeyi télé o eyyi ko mawnam ko sehlam ne kadi minen kodduno Grand Dakar gila ko ɓooyi wona joni ndeysan mara pam Modou aɗa andi walla Modou Mbaye mbiɗa andi Modou Mbaye mbiɗa andi galle mabɓe wono feewi Modou Mbaye ɓooye Dakar mi salmini pullam gonɗo sara galle mabɓe o Idi gorko pullo goto nana sara galle mabɓe ɗo hay ñande hen wonmo invite nomin haala Idi kam mbiɗa andi gonɗo Grand Dakar fof nandi eyyi surtout noon kadi galle Bekay en o ɓe gandi mo ceerno Djibi Sow wino kankone ñande no salmini Idi eyyi o salmini Idi ko jontaɗo Idi ko gorko pullo jontaɗo ko jontaɗo no feewi o ari ɗon law no feewi ndeysan ɗum noon so tawi wonɓe teddinirta haade men waynade kadi dokka en kadi ko guddirta somi waynima hami paari après dokka en ko guddirta kono noon en jettat ɗo debbo ñeeño hono bébé Kallogo madame Guissé mo gandanɗa chéri Ibrahima Guissé kanko tigui waɗi coordonné oɗo émission ha yetti vraiment omo fonno ni tawtorede kono hande o heɓani arde kono noon Seydi Kallogo mi weltanimama guiɗo sehil guiɗo yeeso e caggal mo gandanɗa e kala saaha o nanguiɗo tan o change ani hay lawol gotol no jiiɗamo no kala no jiiruɗamo hanki ko noon o wayi hande ɗum noon eɗen mbiya kadi heure ménage e funeɓe hono ɓiyi Faddiaw Bari mo gandanɗa kanko resatene o woni hawo makko eɗen mbiyamo kadi yo Allah fewnu machallah eɗen mbiya funeɓe goto e mabɓe o woni Hawa heure ménage
mbaɗandi en guddat nde wonno waktuji ɗi nayi en jettat noon ɓe tawɗen ɗoɓe ɓe gandanɗa ko wayno Souleymane Djim machallah jontaɗo kanko e chéri makko madame Djim Sawdata kanko e madame Djim Kawsara jaafoɗon madame Djim Kawsara kanko ne en beltanimomo hano hannirta ni en beltanimo noon hono kawom koyli mo gandanɗa kanko jogui hoddudu mi yetti to caméraman uji to ko wayno Zano wondude Mouhammed to son to mi yetti hono Elage kanko ne mi yettimo vraiment kanko nangi hande e son o mi yettat kadi maquilleuse am hono Yacine mo gandanɗa o kanko rewi yeesam ngo kam ha yimɓe mbawi dardemi kono noon tailleur international hono Mamadou Sall toon to école 6 kanko ñoosi oɗo 3 pièces on jii 3 pièces wadde fayida mo gandanɗa Mamadou Sall kanko ñoosi ɗum hande noon ko min ñanti hooram hande kam ko min yaltiɗode hande ko min tigui yaltiɗo en jetti noon hono HBK Mbaye borom Bantamba TV mo gandanɗa kanko woni séri Mbaye gandanɗa kanko udditi télé mum wi kala leñol yo aɗa yiito ɗon hoore mum ɗum noon HBK en jettimo en jetti noon yeɓannoɓe Bantamba TV nder leydi e caggal leydi foof sen limti en juumat kala ko ñawe haalan noon mboɗo ñaagui yaafuya nde wonno haala weeɓani neɗɗo aussi timmani wonno ko émission moon Miin e Ma ɗo e Maris galle Souleymane Djim en beltanimama ga hano hannirta ni ɗum noon Boukari ɓe mbima holko ngol ma cakkitingol e holko dokkata bandiraɓe gudden yewtere lamdo mo koyngal mum nokketake kan Diallo Tukulor e Mamadou Elimane Amar lamdo Boosaya lamdo mo koyngal mum nokketake moƴƴo Elimane Amar mo alda e namdal noddanam jobbeeli naye Boosaya gorko mo cilon daga wendu ole nammaje yo holiyo Mamadou Elimane Amar kan tanum aali dudde segele tudde Ibrahima de Simboɓe Daabi kan Diallo Tukulor kanko woni maire mo ciloñ omo wonde chéri makko hono Juma Ba debbo pullo mo tinde mum haɗani mi weltanima Elage Bekkay Mbaye ko mawniraɗo kadi ko minen kodduno ko neɗɗo moƴƴo ko neɗɗo joguiɗo haaju ko neɗɗo baɗɗo fayida no feewi miɗe ñagano télé o yo Allah nawrumo yeeso kadi Allah jarama on jarama ko sara kulleɓe mbiyata ke gacce maka waɗi hara suuda bari Allah jarama on jarama yo Allah hokku en wattude ni kadi ko heewi ya barke Alhaji Mamadou Moussa Ly Saydou Siré Ndiaye Hammad sawa kunna ɓoyɗo gadeji jamɗi barke jobbo adama e seydi madi Siré allahumma salli ala seydina Mouhammad wa sallim yetti Combine ma,